Hirde Fatam Lamiri, Hirande Fatam Lamre. Salija Production présente Hirde e Hirande Laccire Hako a bandiraɓe ko yodite ala e daradam kono kadi ñande ƴakkurulbam ñiiji ala adio ko ñande aset sappo e gole janvier 2025 to Akouaba restaurant gonɗo to Nord Foire caggal yengulen o jamma yontaɓe jirwinta ɗum ko debbo gawlo hono Binel Gawlo paré d'honneur ko ceerno Hammadou Sammodi Sow baynetoɗo toon to Thiès marraine o ko madame Ndiaye Sarr on ummorto ko toon to leydi France les invités d'honneur ko ɓeɗo woni monsieur le préfet Djibi Diallo monsieur Souleyba transitaire wonduɗo e ceerno Moussa Ousmane Dombo kam e Mayram Bouré Gaye eyyi kay bandiraɓe Dakar e ko taari Thiès e ko takki ɗum notoyɗen jamma hirde e hirande Laccire Hako biye o sattani so tawi codɗa ko haade o ñalawma sappo e goo lewru janvier yettade ko ujunnaje ɗiɗi woni 10 000 francs joɓata so tawi noon ko ñande hen ko ujunnaje tati woni 15 000 francs CFA info line 77 980 33 39 banda men wotomo simtana o jamma ñama kara tuftoɗa ko weeli beltoroɗa dande Binel Gawlo Pindi TV woni partenaire officiel o bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde e dunde Baba Adama nde kala to gonɗon ene gonirɗon min calmini on sikki ala son ji oɗo plateau mbaɗandi ma hakkillaji ɗi mbat posé ko yiyete ko des questions e oɗo plateau mo ganduɗa ko Patam Lamijo saabi ɗum noon nde tawno ko ɗum l'exclusivité oɗo plateau mo ganduɗa eɗen jooɗi e banimen debbo mo ganduɗa ko Sali Dia tawi ko wawde addande bandiraɓe ɓe ko yetno ko e ko faya ko ɗum événement mo ganduɗa ko Patam Lamu hande eɗen gandi ɗum hewti noppi yimɓe ɗi oɗo événement mo ganduɗa ko pulagu mo paɗen ko ɗum saabi wonande jonde men e oɗo plateau mo ganduɗa haade men ni nadde joni e nder mundi ko fatuno e on événement min gacca tan rapidement sohna Sali Dia jaɓal sippoɓe ñague ndiyam hokka ɓiradam Allah wandi kami gaari ɗum noon mi accuma calmina bandiraɓe yeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV. Allah jarama bandiraɗo gorko tedduɗo Mouhamadou Djim mi salmituma mi juurima mi ñaganmami Allah moƴƴere wima noon sa woppani wiide kam tan oɗo jawal sippoɓe ɗo jarta ɗo hono sa renaki wodanne janmi ɗo yaasi mboyi noon yiyede min hokkima gaari mi yiyani mawon gay sappo ala min may somi yiyani hokkumi gaari koɗa hokkudemo bortel par ce que borton kam no wawi taw mboɗo jogui ɗumen walla ɗum wona cette eyyi to noon wona cette aɗanɗo ɗe garoyte ɗum noon desenen ɓooyi wadde ko ñamade nde koko yeɓete Seydi Djim mi salmitma mi juurima mi ñaganmami Allah moƴƴere en calmini dendagal yeɓiyankoɓe Pindi to goni e dunde Baba Adama woni en kadi beelamma mawɗo e joddade maɗo Seydi Djim a jarama Sali Dia omo ganduɗa sen mbi Sali Dia eɗen mbawi yiide ha joni Sali Dia Prod so tawi en mbi Sali Dia Prod eɗen gandi ko ɗum inde événementiel mo ganduɗa ko hikka tigui wonata ko yiyete ko deuxiéme édition mo ganduɗa sibu eɗen gandi premiére édition waɗino haɗum waɗi bandiraɓe ɓeɗo ha Fouta keɓɗen ko yiyete ko to banggue des échos ɓen ɓe ganduɗa ko watɓe magnifié e weltorade ɗum ɗo so tawi ɗum watti wadde ɗo e lamorgo leydi Sénégal tawi ko ɗum nuit culturel ɗo mbiyata ni ko ɗum jamma pulago mo ganduɗa ana rendina dendagal ɗo jontaɗo mo ganduɗa ko beltortoɗo ko yiyete ko to banggue wonande fina tawa e gueɗe men pular so tawi ene mbaɗa ko ɗum saabi wonande ɗum yeehi ha ɗum wonti no ɓe mbiyata ni ɗum wonti ñamade hakkude makko e leñol ngol tawi lewru kala walla lebbi ɗiɗi kala eɗen mbaɗa ko yiyete ko hirde hirande so tawi en mbaɗi hirde hirande noon sen mbi ɗum mbaɗen convoqué ko yiyete ko Laccire Hako ko adi foof ko ɗum yiyande nde ganduɗa ko ɗum fayodinde hirde hirande eɗen mbawi wiide ko ɗum miijo ngo ganduɗa fayida o ko rentinde dendagal ɓiɓɓe fulɓe rentinde dendagal weltortoɓe e wawɓe kadi ko yiyete ko finatawa e aadaji men nde tawno hande gonɗen koye jamanu mo ganduɗa ko moɗodiral ɓe ɗemde ha ko way noon e surtout nokku mo ganduɗa hande eɗen goni ko yiyete ko brassage culturel enen gandi ɗum ko ɗum woni ɗo e lamorgo leydi Sénégal ɓe jogui miijo wadde ko yiyete ko hirde hirande saaha foof wawde rentinde ɓen ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe fulɓe ngam ɓe mbawa rentude e nokkuji e saaha no futankoɓe mbaɗata so jeehi hakkirale ɗe kirtama ɓe kawroya dinguiral ɓen ɓe ganduɗa ko arɓe nokkude jewgol to banggue gandal to banggue pinal hay ko nandi hen ko ɗum o addani men ha ɗo e lamorgo leydi Sénégal sohna Sali Dia hirde hirande ko addi foof ngoɗo miijo no wayni yumtude no wayni fayodinde holno ɗum ardi holno ɗum sañira
ha hande eden pay e deuxième édition. Allah jarama seydi jim ko idi fof hirde hirande nde d'abord inde nde wonko haalata e pulagu parce que so tawi en bi hirde tan enen fulbe fo eden gandi ko à partir de juulal takosan fayi dow woni hirde eden jogino kadi aadaji meden enen fulbe kala men gandudo fuuta ene andi nden eden jogino pelle men mon fu no jogi fedde mudum woni rewbe woni worbe so hi hankande ha jamma yimbe kirtima e galleji di jalta ene jogi dingira en do kawrata do be kawrata do ko don be badata atuyuji mabbe ko don be badata jewte mabbe ko don be pawjata kalko poti wawde fewjude ko ne nafta dingiral wala karawallati minen min biya ko dingiral de tawno pulaare ene yaaji moni fof e diwan mudum eno haaldata minen biyanno ko dingire meden hanki do be kawrata do be jewtita do e do be pewjita ko nafatabe ko don kadi be pawjata kalko faate e bangi nafoore gure mabbe wadde ko dum woni hirde so tawi en nani hirande kadi eden gandi hayso wona nyamde nde hirande nde won ko haalate pulaagu parce que den fulbe den gandi so tawi hande Mouhammad Jim yi ha dañi golle wawi jogade galde mum en kewani nande wiye Mouhammad Jim wadi kaccitaari en kewani nande wiye Mouhammad Jim wadi bottaari kon kewden nande ko wiyede Mouhammad Jim wadi hirande e nder galle bamum effectivement wadde non firti hirande nde firti ko hankanti wona nyamde nde tan kon hirande nde ko kongol tiungol e nder fulbe wadde ko dum woni inde hirde hirande nde so tawi en bi hirde hirande non en bi laccire haako ene fo de gandi ken fulbe kala do wiya laccire haako en famdi pullo mo anda holko woni laccire haako de burini mi Hammadam no waye no burani mani Hammadi ma minne ko non burini mi Hammadam machallah kala pula mo bawda addande pawanda ham sadini kam laccire haako min ko dum burini mi te kadi bod andi eden kewi hen hono meden en ko wayno bandiraade go hamme Amadou Lien fo laccire haako ne jarani dum fof e ko wayno ne ko wayno donc mbiden pourquoi pas stawi eden bi eden kirde e nder koye men yaraw eden kirtodo hirande nde kadi won hirande meden traditionnel dum woni hirde hirande laccire haako ndi so tawi mi arti kadi ga e namdal ma holno yiyande nde arde meden yiyande nde ko yiyande ɓooyende parce que yiyande nde somi juumani ko gila 2016 2017 e yewtere hakkunde me e jumeau am woni général Paco Legnol jaardo e bangue rap mbaɗanno organiser les événements min won événement ni min mbanno 6S taw kanko yimanno hen taw min aussi mbaɗ waɗanno défilé de mode parce que mon fone andi Gaga Diandi yankagalam komi styliste ko ɗum woni profession mo ganduɗa kadi mboɗo heeɓi hen diplôme aji caggal oɗon événement min joni so woni mo neɗɗo mo ganduɗa ko kiftinaɗo mo gandal mum yaari to banggue kaddugal eyo kaddugal woni stylisme modelisme kala ko faate banggue ñantugal baate banggue dessin modèle aji foof ko on banggue jaaromi wadde noon yo yimɓe paam kala ko mbawmi ɓornade min Sali Dia ko jiiɗon kame télé guilay misoraji ɗi hay comci ɗi foof ko min ñotanta hooram machallah joni noon e caggal muɗum on noon ko hunde nde ɓoomi miijade aɗa neɗɗo kala ko jiɗɗa haqqille ma wona hen kadi aɗa miijono ɗum e kala saaha aɗa ƴeewa holno mbawɗa yañirde ɗum kadi ha yimɓe fof mbawa heɓde hen un jour emin jewata e nder gallam HLM Grand Yoff yi pourquoi pas mbatten wadde organiser les événements taw ko yontaɓe leñol kawrata ɗon taw en dafa en laccire haako jewri hen noon guila nden kono guila nden woni haala tan ɓoola kono wona hunde waɗande réalisé kono min jeehi ha hikka ko hikka Allah foti maaro par ce que hunde aɗa miijuno ɗum hikka yaha ha duuɓi sappo walla duuɓi nogas de Allah hokkuma fartangue wawde wadde ɗum min mbawa somin kuccinini ɗum guila nden no wawno wonde kono mataw nden fodore nde yontano ko joni Allah foti effectivement ha hikka ɗo emin kaltide kadi e téléphone ha nde ɗon yiyande ari kanko ni d'ailleurs wonno édition goto mo wonno ɗum e nder Nouakchott kanko no waɗi toon hirde hirande laccire haako min mbi pourquoi pas ɗo e Dakar aussi eɗen mbaɗa hirde hirande laccire haako wawde rendinde yontaɓe meɗen concept o noon wona pour ñamde nde tan ala ko pour en ƴeewi en ƴewtidima en tawi yontaɓe lejji keddiɗi ɗi foof en jogui ɗo kawrata kala balɗe 15 e kala lewru woturu e nder ñalawma goto walla e nder jamma goto woda ɗo kawri ha heddi fulɓe mbiɗen pourquoi pas par ce que enen fof ɗen gandi Mouhammad Jim yimɓe soɓe kawrata ɓe jewtitta ɓe mbawata fewjudde hay hunde kadi ɓeɗo tato kala nde ɓe ndenti
woda ko mbawi wadde kono naftaɓe kono nafta leñol ngol fof woni holɗum woni jontaɗo woni gal woni gandu ɓeɗo tar soɓe ndenti tan ma wad koɓe mbawi wadde ɗum woni noon nde miijo ngo are meɗen nodduɗen kaw meɗen bani men gorko Amadou Fall so wiyama Amadou Fall noon Amadou Fall mo Île des Saloum Amadou Fall mo ganduɗa kadi ma haqqillaji jaaha to Voile d'Or en calmini ɗon kadi hande directeur Voile d'Or mo ganduɗa ko kaw meɗen monsieur Diallo mo ganduɗa kañumne guila woni toon ha joni kañumne ene darini piindi kala plateau ji jiɗɗen toon fof omo darini ɗum no feewi kadi ko sihil Kaw Samba Diop en calmini de passage kono eɗen gandi kadi so wiyama Amadou Fall en andi koye directeur uji Voile d'Or jeeyano kono kadi hande ene jogui restaurant uji mum ɗo e Dakar surtout to e point 1 noddumomi kalanmomi o wi kam ɗum kam ma Niass mbimi o wi ko hunde nde fodde ummanade ko ɓuuri yawde e yaccade so wehri huɓɓotoma gara potten restaurant meɗen point 1 jewtuɗen hen nde garnomi tawmomi ɗon o wi a yi oɗo restaurant mbiyomi eyyi o wi ɗo ko restaurant ma ko place ma o wi wadde nde ɗo yiyande oɗo concept o wi en ken jabɓiɓe ɗum o wi kadi en mbaɗat feere mbaɗen ɗum réalisé ko ɓuuri ko yawde e yaccade par ce que concept baɗɗo fayida mbiyoma o wi e ni woni noon o waɗi ɗum facilité par ce que miijo ngo ne wawno arde donc en mbaɗir ɗum réalisé par ce que sa joguima concept ko wayni a ala ɗo ndendinɗa yimɓe lieu o en wawi sattude o wemnan en on banggue ha weeɓi donc ni woni Allah waɗi puɗɗiɗen première édition kadi alhamdulillah rabbil alamin Allah kalɗo mbiɗa yontaɓe ɗon kawra alay saago wooda goto cuɓaɗo e yontaɓe leñol ngol taw kadi kañum watte pakane jiiɗoɗen kadi rewɓe mbaɗen ɗumen marane teddiniren ɗumen jammaji ɗi Allah kadi newni on banggue keɓɗen parrain mo ganduɗa ko Elas Abou Ndiaye Elas Abou Ndiaye Madina Gounass Elas Abou Ndiaye mo Daka Média Elas Abou Ndiaye jandiyanke baɗɗo feere hande ha en jandiyankoɓe fof gonɗen blog goto kadi woni jontaɗo leñol yiɗi leñol ngol jaggue leñol ngol o jaggue hen ha feewi édition Allah waɗi rewi lawol kono noon kadi e ballal douanier ji meɗen woni Kaw Samba Diop directeur meɗen mo ganduɗa kadi en mbawa yaade gaga muɗum par ce que caggal nde min jewtide hamin jewtide e Amadou Fall e tout ha nden wawi wonde ne gaddirma ko yiyande nde o wi nde yiyande ko yiyande wadde fayida kadi ko enen foof ndendata e kala saaha eɗen mbaɗa ɗum organisé kadi taw kadi koye partenariat Pindi TV wonata taw kala kan tambe hen ko ɗo e Pindi TV wonata tawi kadi ene ɓayine woni no onon fulɓe ɓe kewɗen wiide walla enen fulɓe ɓe walla onon jandiyankoɓe tigui tigui fulɓe ɓayinde woni yañude ɗum ha ande taw koye Pindi TV rewata jewtuɗen en kadi bandiraɗo gorko Hamme Amadou Ly mo ganduɗa min hande caggal Allah e nulaɗo mum Hamme jiim ko kanko woni sababu nadde e jandiyankagal kadi kala ko mbaɗanmi min mboɗo heewi namdademo hen conseil ji nde tawno ko banam gorko ko douanier am ko sehilam ko conseil am o hollimi kadi hirde hirande e laccire ha ko wi kam salmiñam mbiminama on miijimi ɗo miijo wonko fayida o wi kadi so ndenaka miijo ni heccugo o ɓeydi hen goɗɗum ko heewi ko ganduɗa ko hakkude e o walliti hakkude bandiraɗo debbo e bandiraɗo gorko o ken kadi conseil ji kewɗi hakkude bandiraɗo debbo e bandiraɗo gorko o waɗi kam kadi orienté ko heewi o ɓeydi hen kadi ko heewi mbimi noon tawde ko noon mbimi kalɗo yontaɓe kawri eɗen gandi so jooɗima eɗen kirto ene moƴƴa ƴetten musicien goto jooɗo ene dusiri en gacci muɗum kono kadi ene moƴƴi kadi hande mbaɗen promouvoir nos artistes kamɓe ɓe jeeyi koye mabɓe e leñol ngol taw lewru fof walla lebbi ɗiɗi fof ma wad artiste ganduɗo ɗo komo poɗɗo yaade mboɗo jouya to ma wad ko dañmi ko ganduɗa ko mboɗo artire gallam kono kadi mo andanumi fof ma rewir e ndeɗo hirde hirande ha andorami ɗo caggal ɗum ɗo noon eɗen gandi kadi tawde en mbi ko pour yontaɓe kawrata ene moƴƴi ƴetten hay sinno ko toɓɓere wotere wooda ko yewta ko ganduɗa ko nafta leñol ngol oɗon banggue noon woni Kaw Samba Diop e Hamme Ly gadan en so tawi ene guuri ene celli eɓene ɗo e Dakar kala nde hirde hirande waɗi maɓe gar wooda toɓɓere nde ɓe ƴetti ɓe jewto ko wayno ferɓe leñol ɓe kaala ko ganduɗa ko naften ene wonɓe ɗon ɓe foof kone nafta leñol ngol kono kadi ɓe ƴetta exemple e teddiniraɓe jammo yimɓe jaada e deedi kewɗi ɓerɗe belɗe e koye baɗɗe gandal garto hen joni a jarama Sally Dia e ɗin point ji bon premiére édition min jii bannoɗa ɗum nde mbaɗɗa ɗum a haali joni teddinirɗa ɗum on mo ganduɗa ko doyen men Elhaji Abou Ndiaye en calminimo au passage mo ganduɗa vraiment ko goto e jaale ɗe ganduɗa ko keele wonande
ɗe ganduɗa ko eɗen titoro eɗen parnodo en calminimo passage premier édition o ɗum waɗi dille no feewi yimɓe ɓe batti noddude ene namdo pourquoi pas ko ɓuri ko yawde belle mbaɗa deuxiéme édition nde tawno hewɓe peut être jiiɗino arde dañade opportunité arde nde tawno ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa ɗo tan ɓe puɗɗi yiide ngoɗo miijo wawde arde vraiment retrouvaille o des moments ɗo ganduɗa ko cordialité e ko way noon vraiment hikka cuɓiɗa wadde ɗum ñande 11 lewru janvier toon to Aquaba restaurant men garto e liyo e ko way noon hikka kadi aɗana fayi hen holno programme o jogori yarude nalanke mo ganduɗa ko binel mo ganduɗa ko gawlo ko kañum jogori jogade jamma gundabi o hikka kadi holno gueɗe ɗe jogori yarude to guilay on mo ganduɗa ko kañum teddinira parrain o e marraine o Allah jarama seydi jim aɗanne mbaɗen premier édition e mois de novembre kan adannoɓe bandiraɓe ɓe men mbaɗ ɗum e kala lewru Allah waɗi noon mbi neɗɗo e peeji mum Allah e fotore muɗum Allah waɗi oɗo décembre hawre nene meɗen ene sanki mo ganduɗa ko mawnum nene meɗen kadi ko yumma meɗen tigui ɗo e Dakar par ce que nden jiyani nene men mo jaltuɗen reedu o ko kanko tan jiiɗen koye makko kadi gondunɗen ha Allah waɗi dañƴen hoɗande koye meɗen kadi julde korke jultaski foof ha joni ko toon jultoyten koye ɓiyiko Aminata Ly mawnam mboɗo duuno ɗum mboɗo duuno Habi mawnam mbo duuno Allahji mawnam mbo duuno famille o foof Allah waɗi o yani o sanki e début mois o ganduɗen hankkandi wawa wonde oɗo mois de décembre ni woni mbattoye ɗum mois de janvier nenam Hadi Ly nde Allah yurmotomo yaafomo hannam aljanna kanko e maaɓe julɓe rewɓe Allah jokkoɓe en dam Allah waɗi kadi bureau meɗen sehil meɗen bani men gorko fof meɗen kadi ɗo Ali Fall mo ganduɗa ko mawɗo technicien uji meɗen kadi hande tigui ko jaggal tigui e galle he yummiraɗo yummum kadi yani kañum ne yummum sanki mo ganduɗa kadi ko yummu meɗen kadi jinnoɗen korsinɗo en kadi ƴettude téléphone mum nde yano hankkadi ha andi tigui woni koye yaade nde tawno ko yumma tinata ko kañum tan tinata ɗum ɓiyum wi kam salamatam ha timmi laabi tati mbimnama o wi kalifa ma Allah alam wadde ko hunde tindem wadde ko yummiraɓam ɓiɗo tigui jeehe e nduɗo lewru eɗen jagonoma kadi kanko nde Allah yurmotomo yaafoma Allah hannamo aljanna eɗen duwno Ali Fall e dennagal famille muɗum e dennagal piindi naaɓe e dennagal yeeɓiyanko piindi naaɓe kadi nde duwonto Ali Fall o yarama tiɗɗo nde tawno so neɗɗo yarama yummum tan yarama ko satte muɗum nde Allah hokkata enen fof ɓerɗe no muñirɗen kadi aduna ko noon tan hankkadi tawde enen fof ko ɗum taguirɗen kadi ken julɓe ko ɗum fawi meɗen ko muusi e ko metti ko fof hankkadi koko wuurdete so waɗi tan hankkadi en ƴewat gëmde Allah continuen e golle men ko ɗum tagui en keɓani wadde ɗum oɗo mois de décembre nawɗen ɗum noon ha mois de janvier ɗum saabi date 11 janvier o sona ɗum ene wawno mbaɗen ɗum oɗo décembre gonaɗo e date 11 janvier o noon jagguɗen ko samedi 11 janvier à partir de 20h to e Aquaba restaurant gonɗo to e Nord Foire caggal yenguli en à face galle Moustapha Diop ancien ministre ko lié baɗɗo accessible kadi ko lié mo ganduɗa kala to neɗɗo wawi wonde ɗo e Dakar ene wawi taw sattata e muɗum arde toon kadi ne mbaɗɗen première édition nde caggal kanko tonton Amadou Fa restaurant makko o wi salamata bimnama o wi no jiirumi première édition ni alhamdulillah malgré hawri koye campagne électorale et tout o wi ko yimɓeɓe mbayni kadi ko yimɓe waɗɓe fayida tan gari ɗon o wi ene faaɗani meɗen e deuxiéme édition o wi ɗum ɗon noon tawde wona liye goto joguiɗen men mbaɗ feere nawen ɗum e liye men goɗɗo gonɗo Nord Foire mo ganduɗa ko boni boni fof ne wawi ƴettude ha 300 400 personnes to ganduɗa so yimɓe gari tawde ko hellifaɓe en lakkito kadi no yimɓe mbawi futtirde foof ma mbawa hejju toon taw guuletake paaɗetake ni woni min pelliti nawde ɗum ngol ɗo lawol Nord Foire joni noon mbiɗen tawde ƴetti date kadi 11 janvier woni no mbirunoɗen ni première édition mo teddinirɗen deuxiéme édition kadi wonmo haqqillaji meɗen paayi pour teddinirteɓe e jammaji ɗi ɗum noon noon so tawi ceerno Mouhamadou Sammody Sow comme parrain donc ceerno Mouhamadou Sow so tawi haalama vraiment to banggue ko pulagu tigui tigui donc holko addanima suɓaade ceerno Mouhamadou Sammody Sow e on mo ganduɗa ni ko marraine mo ganduɗa ko Ndiaye Sarr koɗo to dowlaji ɗo min mbiyata to walla Fendo France voilà donc eyyi ceerno Hammadou Sammody Sow hande so wiyama noon tan ma leñol ngol foof hagguilaji men jeeya tour Thiès nde tawno e mbi paɗe kewɗe demal suudu ko jomum ligganto ɗum hoore muɗum wonko neɗɗo dañata ko kosam endu yummum kono paɗe kewɗe demal suudu ko an ligganto ɗum hoorema o liggima kadi hande e leñol ngol
o yidi culture o ha tagi enen pulaagu ngu fo teskitma mom o yaari koye banggue ceernagal so welanomo nuɗɗino o waɗa no hewɓe mbaɗata ni kono o fammini en tigi ceernagal wonde ceerno haɗata neɗɗo yidde culture muɗum wonde ceerno haɗata ha neɗɗo nattodirde e gendi muɗum daranade rendu muɗum ene fof ne gandi ko neɗɗo jiɗɗo culture kala ɗo fulɓe mbawi kewnude to mbawi wonde e partout dans le monde so teddiniri mo arat o arta teddugal makko o teddin ɗum ha yooɗo o ƴetta kadi o rondo teddugal ngal enen kadi eɗen godimo par ce que mon fof ne andi hakkude makko e Kawba Samba Diop directeur galle o koɓe sehilaɓe koɓe sirridiɓe minne no Allah waɗi ko dendam o yettete ko son jettatimi ko dia ko gandumomi faade joni ko teddugal woni hakkude amen ko kawam ko sehilam ko moƴƴo mbiɗen noon tawde ko noon andaɓe ne keewi ene famɗi hande gonɗo e leñol he taw ko jontaɗo men ganda kono kanko ne cuɓiɗenmo e deuxiéme édition he pour teddinirde jammo o pour hollude kadi kankone eɗen batti haqqille eko waɗata ko eɗen teskiti kadi eko woni ko e dow muɗum teddungal ngal noon kanko no jabɓi ɗum o jaɓi parrainage o eɗen jiiɗi kadi teddindemo e jamma he jonnenmo e jamma he kollen kadi no fotiri e leñol ngol woni no mbiɗen ni tawdemo hamme Amadou Ly e Kawba Samba Diop kala teddiniraɗo eɓe duttu ɗum teddungal kadi haali hol kañum mo andano Hammadou Sammodou Sofo hay sino kay nder 5 minutes e konngol Abou Samba Diop wawa andude e konngol Hamme Ly holi o Hammadou Sammodou Sow caggal nde mbaɗɗenmo parrain eɗen gandi so wiyama parrain ma wiyema ren par ce que hande aduna o debbo wayade gaga gorko gorko ne wayade gaga debbo enen goto men fof sinkata goɗɗo o haqqillaji meɗen aussi yeehe neni meɗen walla goggo meɗen woni Ndiaye Sarr mo ganduɗa woni sababu o goggo meɗen yummo piindi woni madame Diop goggo Rougui Sall mo ganduɗa kañum aussi min Sali Dia personnellement kala ko mbaɗa waɗa tawi hen ko min wiyam privé mbaɗa foti wawde yewtude e makko ɗum par ce que ko sihilam kono kadi kala koɗo faata e banggue piindi alay saago junggo makko naara hen o jaggui noon e deuxiéme édition no feewi omo waɗi meele tigui e programme o kanko tigui waɗi men proposé Ndiaye Sarr oɗo comme marraine par ce que sihil makko mo andi ɗum omo andi tigui ko jontaɗo kadi so tawi wiyama yonta worɓe ene moƴƴi ene minen rewɓe ene yontaɓe rewɓe kollide koye mumen hande wona jonta worɓe han goni ɗo kadi min Sali Dia kala jiiɗo min andi min ko je suis féministe wadde komi jingganowo rewɓe wadde rewɓe wawi noon kadi mboɗo yiiɗi kañumen wadde ɗumen sargal e oɗon jamma nde min noddimo nde aussi kanko Ndiaye Sarr omon ha toore France o jaɓɓi yiyande nde o welti o jaɓɓani en kadi marrainage o wi inchallah o jaggui hen kadi mo wat hen kadi fodde makko fo en tant que marraine ko foti wadde hen ɗum woni kanko mbaɗɗenmo marraine woni Ndiaye Sarr o woni ko ha toore France ɗum ɗon noon wadde so tawi wiyama kadi parrain wiyama marraine il y a des invités d'honneur eɗen jogui kadi invité d'honneur marque mo ganduɗa kadi machallah ko darogal leñol tigui ko neɗɗo mawɗo tigui e leñol ngol ko mawɗo tigui e nder leydi ndi kono kadi ko neɗɗo jantikiniɗo sa fotte makko bedda aɗa wawi wasa andude ko kanko woni préfet Djibi Diallo ancien préfet Djibi Diallo ancien préfet mo Dakar enen fof eɗen gandi hande yidde makko pulago malgré ko juddu jeeri hen jibinaka Fuuta nahaki Fuuta kono ko fuutankagal tan yiiɗi ko pulal labɗo ceer haalata kadi hande kala nananoɗo ko wayno oɗo no wiyete kadi gawlo cankiɗo kobo banaji en enen nana mo yimo jibinu makko banaji gawle en par ce que omo nafanno ɗumen no feewi min Allah waɗi emin gandodiri nde kalamomi concept o jaɓɓi ɗum no feewi o welti hen no feewi eɗen gandi kadi kankone machallah sous préfet Djibi Diallo Dakar Plateau ko neɗɗo jiɗɗo pulago no feewi neɗɗo jiɗɗo pulago no feewi kadi eɗen gandi ko première fois en dañi parrain en jiiɗi ha wadde les 2 parrain walla 3 parrain kono eɗen gandi kankone e neɗɗagal makko ko teddungal makko fof ma wod un jour inchallah ma wono e parrain men kono hande ko invité d'honneur o ara par ce que ko wayno makko so wiine ara e nder rendo tan wawa waɗede sona ko foti no invité d'honneur par ce que arta ha a tant que ni banam gorko tan Amadou Moussa an garɗo tan ni ene jooɗi ala alay saago rutte teddungal muɗum wadde kankone ndew waɗi men promettre ma wara hawrude e jamma hen kankone koye invité ji meɗen d'honneur de marque o jeeya ɗum noon wadde en jettiri ɗum Allah kanko Seydi Diallo eɗen mbi Diallo hokki en kadi hawrude hen kam fof ɓe gara ɓe garta no poti ardude ni monsieur Souley aussi monsieur Souley Ba aussi transitaire mo ganduɗa ko bandiraɗo gorko Malle Guissé sehilam conseil am kadi enen fof en jii darde makko e premiére édition Malle ari hay servude Malle servi Malle ami Marle jirwini Marle duusi kam Marle waɗi ko kañum jeeyi
wadde ko malde gisse hoore muɗum waɗi men présente Souleyba kañum aussi ko invité ji d'honneur uji ya kañumen fof ko yontaɓe fulɓe ɓe ganduɗa woni fulɓe ɓe ganduɗa ɗumen kono en moƴƴi jaltinen ɓe gande e pulagu ngu banggue moɓe keedo kadi on tranche ɗo taw kala pullo cohluɗo on banggue ene wawi jokkodirde joomum joomum adda ballal mum fulɓe en gadda ballal mumen oɗon banggue kono kadi eɗen jogui invité d'honneur ko wayno ceerno ceerno Aliou Ka non ceerno Moussa Ousmane Dombo ceerno Moussa Ousmane so wiyama ceerno Moussa Ousmane Dombo tan so wiyama ɗo hande gande ɓaleɓe omo jeeya idiɓe wadde ɗo émission ngaji gande ɓaleɓe kadi émission makko gande ɓaleɓe ene jeeya émission ngaji ɓurɗi wawde yeeɓede kadi mono foti ande hakkude makko ko Abou Samba Diop eɗen beltanoma kadi e ziyare bam makko moɓe jawti ɗo ɗeɗo balɗe ka Abou Samba Diop en gatti kankon koye invité ji d'honneur uji o jeeya eɗen jogui kadi invité d'honneur goɗɗo mo ganduɗa wiide ko Mariame Bouré Gaye Mariame Bouré kam mbiɗa ko yumma mama amen ha to Dalifort oɗon ko sihil goggowrugi kadi ko jiɗɗo pulago kadi ko une femme battante jooɗi joguiɗo palsoji mum ene yeeye tout donc on nene ma arda kadi e neɗɗagal mum e délégation ji muɗum wadde noon jammo jiimi ko jamma baɗo ala dawmi wonata machallah waktuji ɗi mboɗo sikki ɗi goɗɗi no fewi vraiment bon ko artude tan gartana min par rapport e jammo nde tawno en kaadi yimɓeɓe ne nodda en partout holto ɗum waɗata c'est vrai que ɓe gandi liyo ko toon to Aquaba restaurant caggal yengul en Nord Foire natirde ɗe holno natirde ɗe beele c'est gratuit walla ne waɗi natirde e ne waɗi koɓe mbiyata ko natirde jours ji prévente ko way noon donc gartana en haade men uddude eyyi natirde ɗe ene waɗi entrée nde tawno mun fof ne andi hande kala lieu mo mbawɗa ƴettude Dakar ça coûte cher ko goho ɗiɗi wadde programme hunde weeɓani guila e décoration guila e hôtesse aji ɗi guila foof ko jawdi waɗata ɗum tati waɗande hirande hay sinno ko yimɓe sappo ko dépense ala ko haali noon ko yimɓe machallah timmuɓe kadi ko yontaɓe hono mumen te kadi anen ha ko wona ha ko sosoɓeɓe ane laccire ha kono jaram 1500 000 ko laccire ha ko wattu ris wona wadde so wiyama pullo tan wiye tew wiye kosam kadi so tawi wiyama pullo so wiyama laccire ha ko alay saago yaade curɓel joni noon won ko wayno mawnam ndeysani sehilam Safour Ceerno Modou Sow kanko laccirta kono ɗum o softe oɗo événement premier mo dari tan en calminimo salmini ɗon jeeni bela mo ganduɗa hade maquilleuse baɗɗo fayida hañen en kañum waɗi en maquille machallah kadi eɗen gandi événement foof hankkadi kañum waɗata min maquille enen min hôtesse meɗen foof o wi salmiñam mbimnam o wi korima addu toon kosam ngeloba korima addu toon kosam mbewa mi anda so kosam mbewa ma to walla kosam ngeloba de kono mon keptun kam ɓiraɗam kam machallah wadde noon ko wiide ma wat kadi kosam machallah yimɓe tuftoro so wiyama pullo kadi wiyata ataye ma wat ataye ma yimɓe jar ndiyam ma mbaɗa fof donc ɗum ɗon eɗen gandi alay saago waɗa entrée hayso wona ni ko biyeji yimɓe taƴata ɗi yettaki feere muɗum par ce que artiste kadi ko garowo artiste o kadi woni ko Binel Gawlo woni en mbi première édition meɗen ko Djiby Sall deuxième édition meɗen ko Binel Gawlo so wiyama hande awluɓe Sénégal tan machallah walla awluɓe fulɓe foof Binel yatirani hen caggal ko debbo jontaɗo jiɗɗo pulagu bawɗo yimde mo Allah sellini danuma eɗen ñaago Allah yo Allah sellini dande nde eɗen gandi kadi Binel ene heewi fansuji hewɓe ene jeeɓama hewɓe ene beltoro dande makko eɗen jiiɗi kadi kala bertantoɗo Binel ara heeɗo dande Binel welde nde taw kadi ene yaade hirande wadde noon eɗen gandi ɗum wona kecce wadde noon hay sino woni ko biyeji ɗi kam yettaki jogo muɗum kono jomumen kam mbaɗa participation men beele hirde nde ene wawa rewde lawol ɗum woni ko mbiɗen prévente o ko 10 000 francs 10 000 francs o hirande nde dande Binel Gawlo nde lieu o yontaɓe kawrtaɓe ataye o foof ko hen jeeya e hamme Amadou en Kabou Samba Diop en haaloɓe toon jewte baɗɗe fayida kono nawta leñol ngol e sa ari toon calendrier mo dañata par ce que connaissance ko calendrier sa ari hande ma annodire préfet Djiby Diallo en gandodira Hammadou Samba Mody en tawa soyintiranno mumen yettodirani foof koye 10 000 francs he jeeya wadde aɗan ɗum so wiyama ko so wele sen beela mbiyen ko dokkal jogo mum ɓuuri ɗon wadde mbiɗen prévente ko 10 000 francs avant soda hade ñalawmo soda hade ñalawmo jiɗɗon noon ko yimɓe fof cooda hade ñalawmo par ce que sodama hade ñalawmo ɓurata webde meɗen tawde kadi en waɗi hirande ma min mbawa wadde ɗum organisé ha no hannirta ni ha alhamdulillah rabbil alamin Allah ma yimɓe fof ñaama ha kaara taw haydara mankani sona ko ɓurti mbiɗen noon so jomum sooda en ha ñande jammo ñande le 11 nde so ari toon biyo wona ko 15 000 francs won ujunaji tati
jomum yo faam ko non kono il aura aussi les tables à vendre dum aussi en wadi prix mudum kala coklude en way noddude info laydo woni numéro men téléphone commercial 77 980 33 39 taw ko les invités de marque là so ngari ko yontabe sa ari adarde yimbe sa welama coda table ana yimbe ma jodo don dum ne wadi prix spécial to ko yontabe taw ko danebe dum non ko yetto jayen be wona yetto soyen be wona ko wayno Seydou en salmini don kadi banam gorko Seydou so won ganduda kadi jakke concept o on aussi won conseil kewdi kanyum ne walli kam hen gila première édition kadi ko neddo kadi mo teskirden haglantagal mum e peeje mum kadi neddo kadi bawdo événement bawdo wadde organise événement kadi balluden soko Allah no feewi gile première édition hadi hay odo édition ma jarten e conseil mudum fofof eden gandi ko malgré ko soso ko non ko jontado machallah no wadde ko don neddo fati wawde rewde ha yetto donc mbo sikki mi namdirima e question ngaji ma effectivement a jarama sohna Salidja balla mbiyen Salidja Prod machallah donc bandirabe en nani donc événement mo ganduda kuccuden koy mum le 11 janvier tonto Aquaba restaurant Nord Foire don do ganduda ko woni yengulen ceggal mum ko ton woni do wadar odo événement mo ganduda en ji vraiment wadi innové to bangue dum do ko dum retrouvaille mo ganda ko des moments di ganda que des moments solennels so tawi yimbe ngari mon ji pulago mon kedo dande binel wona jammo gundabi mon nyam ko yete ko laccire ha ko mon bad découvrir ko ganduda ko plaaji men hanki mamira men ne badano dum gilay nyiri ceglen ha ko en ha nebam sirmi dum fo nan ton mon atay e ko way non kosam dam ittaka wattaka vraiment ko des moments en hollita en non no ganduda hanki ko dum wonno hanki dum woni ko Salidja event adani men e dido o programme di ganduda o mo wada dum saha fof donc sali min jarnoma vraiment annene e on apport et innovation mo ganduda a wadi dum hande to bangue vraiment pinal men e ko way non wawde kadi ha joni wadde supporter wadde soutenir ko biata ko notre culture mais wallude kadi ben be ganduda ko nalanko men min bima a jarama dum sada jogi ko mbay nortoda holko dum wonata ha mbodandi men bat place oji goddi par rapport et au programme sohna Salim Allah jarama Mohamed Djib woni en belama mawdo rendude ma kadi ndedo yewtere parce que haqqille ma jumtudo e neddagal ma e darde ma hande e galle he ka firte meden no feewi de nyaagol tan baldi judde battan modde dal yettini cagaragal Seydi Djim e ko iddi fo kadi bodo weltono nene meden kadi bodo salmin dum kadi bodo juro dum nene meden Aissar Modi Mbodj gondo e Belgique yummum dongel Mbodj kon hande nando e Sénégal wadde hande gandon collier o do mo bornimi ummi ko gile Belgique ha do e Dakar kanko bornimi o wi kam salamatam nyantorda en addanen kadi vaccine baddi fayide tout ne jaaden salminoyde dum wadde non eden biyam Allah jarama kanko borni en o do collier joddo nene meden Aissar Modi Mbodj yumum dongel Allah jarama adde non eden jetta eden jarna ardibe galle be ben raadu gorko Daoudou Moussa Dia salminam mawni ko Haroun Moussa Dia ha to Burkina Faso directeur men général Kabou Samba Diop conseil meden tout eden gandi kadi événement o do mon jaggi hen ha tiidi kadi événement o ko événement men enen fof en jarnima mom ade nyaagano mal badde judde battani mojje Abou Gaye mo ganduda o wi joni ko o hankani mi jabanmo kanko woni star pin jom lewlawal jabini eden gandi nyande kanko no haali hono haaluji baddi fayida jofte baddi fayida ciagal nde hamme haali hen e Kabou Samba Diop kanko ne haqqil makko jumtudo eden nyaaganom Allah kanko ne Abou Gaye o weltanam eden jarno dendangal yebiyankobe pindi to be ngoni e dunde baba Adam eden be kadi yo bandirabe fof pam concept mabbe kadi ko yimbe fof jeey dum enen fulbe non eden gaduri walla koy jikkuji meden wiide min so bada andi Salidja tan so tawi hunde kewi ko inde Salidja tanka Salidja noddani mi en personne mi arata ala tinno den ganden ko julfube mbiar ko helde fatu kadi neddo événement sa en wade publier den wade fof wade des affiches wade voix wade fof jomin wade publier gile téléji hay statiji hay fof ko bele kala tindo ko dum woni no foti tintinirede yo andu kanyum je yo tadbiye mudum ara jagga hen faama Salidja wawa haalande yimbe fof kadi programme wona programme Salidja han ko programme leñol ngol fof en jetti Allah en jetti kadi jaggan ben kabirde en hande ko bani meden gorko Djibi Dieng jagganen kabirde gorko mo Kanel Kanerej kon non mon baddom assister woni Hawa Diagne ko bani ko debbo Kanel Kanerej montage to ko baniraado gorko Ali Samba Ndene Fall jogini en montage on calmin mama jurmama en duwon mama kadi nyaagan mum Allah mojjere
en calmini dendagal tan bandiraɓe e yidɓe sehilaɓe eɗen mbiya bandiraɓe kala ko feewe yewtere nde e jonde nde guila nde puɗɗiɗen faade joni ko Allah subahanahu wa taala o ko ngakken foof ko banggue men kono wonani ko ɓuuranen kewɗen winni jaam dow jaam less jaam ɗakkude jaam ɓoltan duume men Allah jarama on jarama Allah jarama a jarama Seydi Djim a jarama sohna Sally Dia ɗum noon min dokkodiren aadi ñande 1 lewru janvier 2025 toon to Akwa restaurant ko noddude dendagal pulagu ngu nde wawata arde notade e ngal ɗo o mbiyen ngoɗo miijo oɗo initiative mo ganduɗa ko jumtuɗo nde tawno ko pulagu 100% ko ɗum jamma pulagu ko ɗum jamma moment de retrouvaille nde tawno heewi no mbiyanɗoɗen e kala saaha nden e fuutaji men neɗɗo o omo sohirsimo mo heewi nadde e ladde o yahay ceeni o yorto e maaji o yahay o tacca maaji o yaɓɓa uulo ko o yaray o yiyete looɗe ɗe o naatay vraiment e guure ɗe ngam wadde découvrir ko en Abou Djouba en Deme Bref en Yirel Ka en hande ko ɗum Sally addani en ha ɗo e laamorgo baade eɗen jewnano ɗum rutade ha Fouta dañen ɗum toon hande ari ha Dakar ɗum noon kala gonɗo e Dakar ñande 1 lewru janvier 2025 bisimilla ma to Akwa restaurant so hawre wele dal à partir de 20h Allah jarama on jarama Hirde Fatam Lamiri, Hirande Fatam Lamre. Sally Dia production présente Hirde e Hirande laccire hako a bandiraɓe ko yodite ala e daradam kono kadi ñande ƴakkurul bam ñiije ala. Adio ko ñande aset 1 lewru janvier 2025 to Akwa restaurant gonɗo to Nord Foire caggal yengulen. O jamma yontaɓe jirwinta ɗum ko debbo gawlo hono Binel Gawlo. Paré d'honneur ko Ceerno Hammadou Sammodi Sow baynetoɗo toon to Thiès. Marraine o ko Madame Ndiaye Sarr on ummoto ko toon to leydi France. Les invités d'honneur ko ɓeɗo woni monsieur le préfet Djibi Diallo, monsieur Souleyba transitaire wonduɗo e Ceerno Moussa Ousmane Dombo kam e Mayram Bouré Gaye eyyi kay bandiraɓe Dakar ko taari Thiès e ko takki ɗum notoyɗen jamma hirde e hirande laccire haako biye o sattani so tawi coɗɗa ko haade o ñalawma 1 lewru janvier yettade kujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs joɓata so tawi noon ko ñande hen kujunnaji tati woni 15 000 francs CFA. Info line 77 980 33 39 banda men wotomo simtana o jamma ñama kara tuftoɗa ko weli beltoroɗa dande Binel Gawlo. Pindi TV woni partenaire officiel o.